kumtaari ko yewtere moɗon bandiraɓe kumtaari ko yewtere nde saktude men Jaka FM capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi yettinanta on kikiɗe kala. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu hettiyankoɓe saktude Jaka FM 94.9 min calmini on min mbi on bisimilla moɗon min mbi on mbar on jaari ndiyam yewtere moon kumtaari waɗore kala hitande so tawi lewru korko darima arti kadi yaata e moɗon e oɗo tuma tawi waɗa natno en yewtere nde ko ɗa ha Moussa Ba ɓandu makko ndu ene manki cellal seeɗa en mbiya yo Allah rokku cellal ha wawa artude e jokkude o wawa joftade golle no hannirta ni henna eɗen goni noon uddude wona lomto basal kono ma en eto wadde hen fodde mbawka meɗen hono kay no mbawirɗen ni ɗum noon sikkalaɗe en gandi hande woni ko lewru korko hitande ujunaje 2025 tawi ene woni 2 lewru tataɓire hitande ujunaje 2025 to banggue tubakiri ɗum noon daye men ko ni gowi yarude tawi kadi eɗen ciftino noon to banggue ñeñal karallagal ko Adnan Thiam ɗoyni kono musidɗo oɗon Alaji Bachirou Ban ɗon toon yewtere nde gaddotoɗen ko ceerno Ibnu Oumar Sow ko fewti e wasiya korɗo ko kanko jogori waɗande e ndumenam eɗen gandi ɓesnore Daka FM ko ceerno Basirou ceerno Ousmane woni ko waɗnatno en hande en keɓanimo ɗum noon ko rewata hen ko kaɓɓe deedi mon tawi ko Amadou Samba Lo wondude e Tidiane Sy welnere caggal ngal ɗon dawal cellal ma en ngar e ceerno Aliou Baro Diop ko kanko waɗante hen ko fewti e cellal ɗum noon ko fewti e ndefu korka ɗum ko rogere hesere nde waɗante en ɗumenam Abou Guissé yaadude e Cheikh Oumar Diop gomumogo ko Diayel Sow e équipe muɗum woni ko mbaɗante en ɗumenam so Allahu lamɗo jaaɓi uddirten ko jayndeji men tawi ko kore kippiti koye munen waɗante en ɗumenam ko Tidiane Kalidou Diallo so tawi on keɓidima min garta e mon joni joni e daweɗe gotal e gotal noon no mbiɗen ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe Sacré Jaka FM 94.9 ndeɗo yewtere e nde fawi e dajuji kewɗi e nder leydi Sénégal ko ha noon toon e leydi Guinée Bissau musidɗo men Cheikh Oumar Niass toon tawi ɗum noon eɗen gandi hande ko goho korka wadde ko hono ni tigui jihori lelorade e oɗo jamma tawi ko ceerno Ibnu Oumar Sow woni mo gaɗaten arde ko fewti e wasiya korɗo ɗum noon ceerno Ibnu bisimilla ma. alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala Muhammad abdirrahim nabiyyi lummi wa ala alihi wa sallim eyi bandiraɓe musidɓe on calminama no moƴƴi on juurama kadi no moƴƴi on jettanama Allah on jettirama Allah walillahi alhamdu oɗon kadi ñagane Allah ndeɗo moƴƴere wiyetende lewru korka nde Allah addani en naati e mayru en naatiri e mayru bismillahi yo Allah rokku en yaltirde e mayru alhamdulillahi eɗen duwano l'islam fof eɗen duwano hohoɓe l'islam fof eɗen duwano jinnaɓe men eɗen duwano moƴƴuɓe men eɗen duwano seerenɓe men ɓe ganduɗa ko ardiɓe en ɓe nde Allah ɓeydanta ɓe yurmede e yarluyo mum heddiɓe ɓe nde Allah junnata gurnameje mabɓe ɗeydanaɓe hattan celle ɓallide e dendagal ko yowiti e ɗum eɗen calmina noon ceerno ɗo poɗɗen ɗo salmindemo eɗen juuromo ɗo poɗɗen ɗo juurademo eɗen duwanomo ɗo poɗɗen ɗo duwanademo eɗen ñagomo kadi du'a'u eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde fillinta e dow men korkaji tawa eɗen korde e makko Allah ne ɓeydanimo sembe ene ɓeydanimo hattan ene ɓeydanimo cellal waɗanamo noon dendagal dariɓe e sembinde e jangguinde e findinde fewde e diine Allah yo Allah waɗan noon jinnaɓe men kamɓe fofof lillahi alhamdu no gowɗen ni yita waɗirde kala hitande hande kadi eɗen ganni fuɗɗade konguɗi men faade musidɓe men julɓe ko yowiti e ko wiyete wasiya korɗo tawi eɗen ndewna ɗum e ballal Alhaji Bachirou Ban e hande konngol men ko yowiti e wasiya korɗo ko yowiti e fittandu mana laɓɓinde fittandu to wiyama fittandu koko wone neɗɗo ko faddotomo e Allah ko wirnatamo e Allah ko wirnatamo ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam martabaji mayru noon ne keewi kono noon martaba mayru ɓurɗo lesɗude o ɓurɗo hulɓinade o ɓurɗo niɓɓidde o ko ɗo ndu woni al ammaratu bissu'i fittandu ndu ganduɗa ndu yamirta joomum o tan ko wadde ko boni e fewjude ko boni e yaade e ko boni
boni e yidde ko boni e softande ko boni noon ko ɓuri mawnude heen ko ɓuri hulɓinaade heen ko shirku billah fittaandu majjundu Allah renndidindu Allah e tana Allah oɗo ñabbu oɗo rafi so tawi ndu selli heen e ndu jortana selloyde e denndaangal rafiji keddiiɗi hankadi rafi añande rafi haasidaagal rafi mawnikinaare e yidde ɓurde en ɗin ñabbuuji ndewa heen ñalawma meeɗen garwano hannde noon eɗen ñaagii Allah sabu laaɓal makko ngal o waɗee koorka sabu sembe makko mo o waɗee koorka e yurmeende makko nde o waɗee koorka yo laɓɓinan en fittaanu men ndu e taaɓal mayru gadanal ɗon woni al ammaratu bi suu'i yamirooru bonande o ittana en ndu ɗon haa kam hayso ndu yahaani haa dow ndu ara e nafsul lawwama janngo so Allah jaɓi eɗen jokka kadi e kayru fittaanu ndu ɗo haa dañu yen balɗe jeeɗiɗi so haaji Allah bandiraɓe ko ɗo konngol wasiya koorɗo haatti hannde e ñalawma meɗen go'aɓo lewru koorka l'an 2025 on jaarama e kettogol galuru ko en walde e jaam ko musidɗo mon Ibnu Oumar Sow on jaarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jarama Seydi Sow ko noon min dokkodirema aydi janngo so Allahu lamɗo jaɓi kaɓeteɗi moɗon oɗon gandi kala hitande on mo ganduɗa ko Tidiane Sy kañum e Amadou Sambalo eɓe gara kadi weltinde en kaɓeteɗi moɗon ko Amadou Tidiane Sy welnere wondude e Amadou Sambalo e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe woɓe heɗade sartimen Dakar FM e saaha kumtari ha tengti e yewtere men kaɓɓedeɗi mon nde Amadou Tidiane Sy welnere Allah suuri ene reeni en e tawnoma korka rawane hikka kadi alorken tawtere korka hikka ka en garti kadi alhamdulillah min yaadude Amadou Tidiane Sy welnere alhamdulillah min omo ñanti yeeso wene leeri machallah telende ene labti machallah hande kadi wari omo addi doole kese Amadou Tidiane Sy welnere bandiraɓe camini mi juurimama eyi jamal hirema Amadou Sambalo so wima jamal hirema ko andude hande danam nde ende selli kadi mbiɗa mbiɗa ñanti machallah Amadou Samba yettere Allah mbiɗa fi jasinaire mo cafɗo machallah yettere Allah Amadou Sambalo mi ñanti nde wonno ko joni min garti ɗanngal lebbi ɗiɗi e ko fawi yaadude ceero men ceero Mamoudou Dialalo Dini ewa en jeehe jaam en garte e jaam ewa sababu noon ko Allah jaggu jaayi e nawin hen toon ewa en jetti noon kadi ceerno Dialalo Dini kanko e équipe fof ɓe yaadno ko en calminoma eɗen juuroma kanko ceerno Mamoudou Dialalo Dini en calminimo en calmini cuddiɗo en calmini ɓesngu fof en calmini galle fof kadi en juurima halifa men teddu ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba en calminamo no feewi eɗen juuroma ɓesngu ceerno fof no diiduno en calminimo en juurima mi yejjita kadi wiide mbiɗa salmini ceerno ceerno Bassirou Ceerno gonnoɗo e ɗanngal muɗum l'islam arti kadi e jaam e cellal omo ɗo e wuuro men teddugo men e Gounass ɗum noon en calmini ceerno Boumar Ceerno en calmini denndaangal Madina Gounass fof en calmini kadi Madina Gounass e ko takki men e Gounass Amadou Sambalo denndaangal heɗotoɓe oɗo émission kuntari o nde wonno ko émission ndendiragu ko émission jaleede ko weltare eɗen jeeyi yimɓe boom mon fof mbiya minen min jewni lewru korko ndu boom ko sababu nde émission kuntari émission mon kuntari émission kuntari wona émission mo mbaɗanimo tan ala ko émission adi fof ndinne fof rendina woni émission kuntari o mon fof ina wiya ina jewni lewru korko sababu nde oɗo émission kuntari ande Amadou Sambalo ko hunde yettiten Allah no feewi gila e nder Madina Gounass ha ko takki mani ha ko taari Madina mon fof ina welti oɗo émission kuntari nde wonno ko ndendiragu tan woni e makko ɗum noon kadi Amadou Sambalo en calmini ɓe ndenden golle ɓe fof kadi surtout kadi enen kadi wonɓe e radio men Madina Gounass ngoyenno enen fof dendagal dillowo e ngoɗo men radio Madina Gounass enen fof en calmini mbeɗen juurimo wuuri min calmini on kadi min juurimamo min ñaagi mon yaafoy kadi min gueɗoɗen juurimo wuuri kadi Amadou Sambalo yimɓe o gandu o émission on ko émission jalnika émission yewtere émission ndendiraga Amadou Sambalo dendirago no Amadou Sambalo wona hunde sara Amadou Sambalo il faut yimɓe ganda ko dendiragal il faut kadi yimɓe kadi pijja jalta il faut yimɓe jewtida il faut yimɓe kalda so yimɓe kaldata tan majjodirat so yimɓe jewtita tan majjodirat il faut jewtodiren paamodiren pijjen jalden jamone e meɗen par ce que dañi fejjirde en dañi jaleede en dañani ko ɓuri ɗum ɗon Amadou Sambalo ɗuɗo lewru noon lewru korko ko lewru yurmede lewru dañal lewru yaajede hay sono ko lewru bonande sugara famata ko sugara suren eyi ko mbi frontiére Gambie jaɓani sugara ala mbimi jonkin mala aɗa andi jonkin sodiraka sababu welgol muɗum sodaka économique pakke hel bus sappo pa ndiyam safa welnana o wi jonkini welmi ala
jonkin sodiraka wele Mamadou soda ko soda économie pakkidu ko sabo sabno panso bandiyam dum no ko lewru yurmen lewru yajini lewru banande sogara kono hikko non ko lewru jonkin tawi bandiraɓe en calmini kadi ɓe salmini kadi kawral peddam jogui fedde wiyete kawral peddam e salmini kam fof kadi juurade ɓe kono fof ma en calminiɗo hen en calmini kadi wuurode men ɗo to baba Alaji Seri Kane ɗo addugol Amadou Alaji Seri Kane wonde siraji jaari wonde dendagal tawateɓe ɗon ɓe e Abdoul Ba miñiraɗo moƴƴo machallah ɓe fof no tawi wuurode men ɗo galle Seri Kane wora toon de nayi ama e wora toon de mais min gonta ko 5 heures moy 5 heures minen ko 5 heures minen wiira haɗiru nde nayi mi kewi ñamde nen ama Seri Kane wiyata ñamin eɗen calmini Koko Baro ende sanam en calmini noon fewi eɗen juuromo en calmini kadi min Asma'u Ceerno e to Cilom en kawre makko toon eɗen calmini no fewi ceerno men Amadou Bassirou Wan to Sunnatu il faut min salminamo no fewi Ibrahima Diaw en Tidiane Modi gorko mo Maroc machallah omo salmino juure e jeccita sofreɓe galle ceerno noon kadi ma e garti mabɓe no fewi inchallahu taala an Alaji Ismaïla en Alaji Harouna Dembe en dal Salim Dia Jumat kono kam fof e lewru ndun heddi ewa Ama Sambalo woni ndenɗirago noon ko haalde neɗɗo ko ala e muɗum neɗɗo kala nde toñƴamo ko woni e makko tan anda toñima ewa haat ko ala e makko ewa ɗefi waade comme no wiya Ama Sambalo ina wawi ndiyam aɗana meeɗi yoolade Fouta ko kalnami ana mi ha wuro moɗon mi ha wuro moɗon woni nden woni ɗum tan ko wiide Ama Sambalo yooli nde yooli no Fouta nde henna ardi ga Chinese libaɗo joguiɗi nde a hiɗum woni toñange noon Ama Sambalo en calmini bandiraɓe en juuri mum en calmini kadi galle amen o foof en calmini jinnaɗo debbo dendagal men Gounass ɗum noon kadi gande noon nduɗo lewru noon nduɗo ko heccanki dari wona hande dari e min guilangi puɗɗimi ayi ɗo yimɓe paamani hande en jaaɓiɗi meɗen ndare no Ama Sambalo Allah jarama ɗum noon Allah jarama on calminama no fof juurama dendagal liggotoɓe radio ɓe foof calminama juurama eɓe nden émission en Alaji Bayel Mbaye e wondude ceeri Bun Sow ha janggo tari korko so wiide Allah subhanahu wa ta'ala jarama Mamadou Tidiane Sy Wennere jarama jankoɓe Satima Dakar FM Allah jarama on jarama ha janggo jokken golle so Allahu lamɗo jaɓi jarama Seydi Lo kono kadi jarama Seydi Sy ko noon kadi dawal meɗen hono naybi walla ko ndefu tawi ko ndefu korka waɗande ɗum noon ko Mawɗo Abou Guissé bisimilla ma ano e Cheikh Oumar Diop eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ando eɗen kuccidira mo ganduɗa ko Mawɗo Abou Guissé e mo alani hannde ko woni holko woni ndefu korka wadde mbi hannde ko ɗum nden toɓɓere joguɗo addande en ɗum noon kadi fof o salmina bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe min calmini min juurima min ñaaguima duwaw min ñaaguima yaafuya min gari salminde dendagal rendo meɗen assalamu aleykum rahmatullahi taala wabarakatu waaleykum salam rahmatullahi taala wabarakatu e ceerno Abou Guissé hannde somin namdimama ko fati e ndefu korka eɗen gandi hannde woni goho korka ko jaɓoɗa hen bandiraɓe kadi mbawata ɓeyden hen bandiraɓe min ko mbiyami hen bandiraɓe tan yo defire no haani defirede ni yo defire no defirte ni taw waɗata e meɗen lor eyyi ko ɗum tan woni ko ñagoto men bandiraɓe ɗum kadi woni ko kalnami hen bandiraɓe tew mo ɓurɗen ɗo ñamde ko tewnayyi ndu no mbiyatmi hen defoɓe ɓe sa soodi tew o go'o hadema wadde e tew o barme a perdinimo tawa tew o natti tew o wonti chiffon tan ɓolo no oɗo matla ni o natti tew ɗum koto defoɓe men ga jiya o nanga tew o adda mbo o lawƴa mbo o hama mbo ala no waɗata mbo ha o yuppa ƴiƴamal kedditino kan tol fof o lawƴa tew o ha ndiyam ɗam boom joni natti wojjude saabu tew o gasi hankadi o laaɓi ɗen ko perte ma goho tew o ko fotani lawƴede saka kombo hame so tawi on waɗi ko tuni seeɗa ƴetta ɗon ndiyam tan ko ɗon ko fodde ko tuni ko lawƴa ɗumen fodde ƴiƴam seeɗa ko heddi e nder tew o ko ɗum woni vitamine tew o ɗum ɗa koko ƴakkini tan mais ko ɗum ɗa woni important tew o joni noon sa nangi ɗumen a hami ɗumen a watti ɗumen ndiyam a hami ɗumen ha laaɓi keddorɗa tan ko siphon o bolo mbattoya e barme ɗon ko perte ma goho perte ma ɗimone kadi nden a lawƴimo walla haysa lawƴanmo tew haysa lawƴanmo somo laaɓi sa ƴetti joni basalle ma korto ma ko mbatta marine ko foof a yuppi e nder tew a waddimo hen marine a waɗimo e nder barmen taw wona jeygo ɓurtogaari joni ko korka neɗɗon wawi defirde hakkille muɗum a yiyan tew o yuppa ndiyam ha barme o heewa ha cikka mata waɗi hen ndiyam
tawa an aɗa anda waɗan hen ndiyam wadde joni e marine ma mo mbaɗa ga ko ndendino gaɗa basalle pobar laaji ɓe mbawa wadde taw ɓe mbaɗani kirmasi waɗirano ko so manki lamɗam sa defi manki lamɗam kela seeɗa mbatta ɗumen hen timmintina ko manki lamɗam kono kirmasi cooda kilo goto tew mbaɗa hen kirmasiji 4 kono fonno nawde kiloji 10 tew kirmasi goto foof ene foti nawde 20 litres d'eau joni noon an sa ƴetti kirmasiji ɗiɗi a waɗi ɗumen nder kilo goto tew a waɗimo poissonné a jogui nebam mbatta hen nebam ɗam e dow to fasata ɗo nebam ɗam waɗira hen tan ko pour ko defata ko woto sum nebam welani haɗani rijjani lammani waɗirte hen tan ko pour ko defata ko woto ɗakkoyo e barme suma mbatta hen nebam seeɗa mbaddamo misotek so tawi noon ko tew nagge to taƴata ga andan nagge nayewe nagge wona nayewe wona gotum ɗon aɗa foti wattude hen ndiyam seeɗa pour tew o waɗa détaché o haɓɓito bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo honno hannde korka hono ndefu korka ko ƴetteni hono hannde ɗo e hono musidɗo men Abou Guissé on jarama fewi ha janggo so hawrede Allah on jarama no fewi ɗum noon ha hannde yewtere moɗon no yewtere kumtari tawi ne jotti e ɗeɗon daawe eɗen gara joni e ɗen ɓe ganduɗa ko gomumogo dental kinen e lawol Allah tawi ko Jayel Sow woni ko ardi gonɗon goomu ɗum noon Jayel Sow e goomu mum bisimilla moɗon nduɗo ko lewru mene wiyeteno saharu ramadana nduɗo ko lewru mene wiyeteno saharu ramadana ka korka ngenani no wuldini kadi hikka kadi ka korka min Ablaye nam lewriyama jango korka lewriyama jango korka Ablaye an ko darta yeso ma sakade di yellew Ablaye ren hoore ma wona mere hamma mawnude jango de ko horde a yimbe tan kala wona mere hamma mawnude to jiida fof ar ndara ko daranima mara ko wondima e lewru an ya ko woni hajuma jango de ko horo min ne yeyino docteur madame an goto aɗa andimo o wi min jarani ko miɗo hoora mi sellani sabu hakkude ɗum ɗo subaka e kikiɗo jiilol ene hefto kam ɗon jarani ko miɗo hoora kadi sugunam ndu hen sahaji dal handu Moussa koyɗam ɗe kadi ene ŋaƴƴa ala baba sa hora ngay luɓe kam gallo an woni mawɗo an fonno wiide sukam ma e kor an fonno wiide mi hor mbiya sa hora min koyɗe a hora sa horani luɓram gallo malla min mi yalta gallo Ablaye andu ko min jibinma wona an jibinima ko min jibinma mi wino mi yiir docteur madame an wi kam horami hoor mi horta ko an jibinɗin kam kono so tawi a horani e keddiraɓe galle mi yarata e bedda tan mbiɗo hoybina wiya bamun Ablaye horani eyyi bisimilla ay an noon ƴeew mi wodini hoɗede ma hikka ƴiyal an jahadi o koɗo mum nenata min keddira suude dara so ari ko galle mamani to jipporo yo yaro wona ga min wona ga de min keddira suude mi haalnima de min keddira en eyyi moƴƴi min keddira on heewi nuukaji nduɗo ko lewru mene rabbil alamin en jetti Allah de Allah rokkuɗen kadi hawrude en ndeɗo hitande kadi ni ɗum koye tirta Allah no fewi joni kam ala fof no mbaɗami sona mi yeɓɓa koyngalam mi yaha to galle Abdoul Soto mi ƴeewa kankone hol programme makko sabu ndiɗo lewru ko lewru ɓural lewru jokkere enɗam wa aleykum salam mbaɗa e hol musidɗo ito gommiɗa Fouta bisimilla on mo jeeyora Jayel eyyi Jayel mboɗo andimo galle makko jiɗɗa hoorde hikka on haalama noon Jayel heeɓi ko koɗo a yiilima wuuro ngo fof galle makko on ɗo eyyi mi faami joni bisimilla ala har jehen galle makko nani jehen galle makko so Allah jaɓi awa sac ma kay jaggu ɗum tan wakkoɗa no wawa wakkonade mo ɗum kala tampuɗo e baloɓe ɗe eyyi bisimilla joni jehen galle Jayel to mbiɗa noon hikka o dañi koɗo ka jamaro noon mi faami bisimilla joni kam alan mbatten tan hen galle ko to nani jarama inde nde Abou Touré Touré bisimilla jarama jeen galle makko nduɗo ko lewru mene baba no woni il faut mi yaha baba taliɓe mi haalnamo
sabu mbawuduni mi aybi yaade tan bedda wiye baba mo warta mi tampidi o mi agal baba talibe alaikum wa alaikum assalam ɗum ko mawɗo Abdoul Aziz wona talibe se so sise ko mbaɗano korka mbaɗa tambere salmin ko ɗo mane dañ jawo ko ɗo o de ko musidɗo ma garoɗo rawane o musidɗo moya Abou Touré aɗa ɗemgal ngal joni koko jagga ijam mane mbaɗa dañi ay ko tuuɗi liggaɗo sellade o sellade abiyan ɗo abiyan yana ni ɗum tan hoolande eyi ñaana ni waɗini tourna ni wi ko avion maɓɓe yanno avion eyi joni min hoore nde onto jahano ɗon Amérique avion mon yani nguuɗa mayan aɗa selli sappoyɗi neɗɗo yalta sappoyɗiɗi neɗɗo ene wuuli no foti ma hen hay goto nar foti joni mawɗo Abdoul min kam komi jaaɗo wi ko ga hoorno rawane omo yiɗi arde hoore ga hikka kadi hoore ɗo e gallam ɗo eyyi joni min kam mi salmini ko jama paamini ala joni koɗo ma nani ko an addunomo ko an kay nawtamo ɗum min kay min mbiɗa woƴa dépense am yonora so tawi a wi kadi aɗa addamo ɗo enne min holno kordiranmi koɗo mo expliqué dépense am timmani Touré an addimo o wima hodde makko ko ñamete ko caɗele e galle he eyo o wima wadde ujunnaje sappo ujunnaje toppo bana follere tutala o hay follere mo waddi follere sugara aɗa addi ujunnaje sappo bisimilla Nuuɗo ko lewru yurmede wiyetenu saharu ramadana Nuuɗo ko lewru yurmede wiyetenu saharu ramadana on jarama no feewi golle on jooɗi feewi ɗum noon joni o garten ko e hono uddude ɗeɗon doge tawi ko jayleji meɗen koɗe keppiti koye mumen waɗanen ɗumen noon e oɗo kikkiɗe hannde ko Tidiane Kalidou Diallo bisimilla ma e jayndeji maɗa onon bandiraɓe heɗotoɓe jayde kono kikiti koye mumen nde ɗo jayde nde jogomen hettade joni ko jayde fillitade woni fawtade ko e jaydeji men jewtuɗe jeeya kettude assalamu aleykum on hattojimɓe e jayde koye kipiti koye mumen on jaɓɓama e mayre gonɗen ko e ñalawma talata ngol lewru korka hitande 1445 caggal fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallam gonga on woni bajjo Aminati Abdoullahi ar wonde annabaɓe almami ñalade afa kodda gorel gotel fittani leñol min wima o addi ko dini l'islam diine mo ganduɗa Allah jaɓata goɗɗo mo wona kanko ñalawma dargal kono mbiyen ina hawri e 1 lewru mars hitani 2024 bandiraɓe ñalade tewti bandu shaharu ramadan lewru yurmede koye ari lewru dañal lewru malal lewru ɓural lewru daraja bandiraɓe tedduɓe yo Allah rokkumen barke mayru allahumma amin noon kay ko lewru yurmede kono ko lewru du Tidiane Baba Kalidou Diallo e Alhaji Bayel Mbaye chattata dendagal salihi baɗade e nder mayru ana selli ko gonga en jetti Allah no feewi sanne nde rokkumen tawtorede nduɗo lewru hikka nde tawno won tawanoɓe rawane tawaka hikka yo yurmede Allah won e mabɓe enen heddiɓe ɓe yo Allah rokkumen wadde farino e dow jaɓe calele kisal o rokkamen tawtorede saahaji kuccanaɗi nde tawno mbimami korka ko rewrude Allah rentade woɓɓe tuuɓoji reedu farji gila peeral fajiri ha mutal nangue ana selli eɗen gandi ko dosgal naybal e dosɗe l'islam ko noon ɗum noon yo Allah rokkumen barke lewru ndu tinnade wattude hakkille e lewru ndu no moƴƴi sanne nde tawno ko formation mawɗo woni e mayru min wima ɗum noon gollu gotel tan cowanina ɗum fodde laabi 90 ɗum koy ko formation mawɗo alhamdulillahi rabbil alamina Allah moƴƴini men hawrude e lewru ndu eɗen gondi e ceerno men khalifa men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba yo Allah juutnu gurdam makko ɓeydanamo calele sembe kanko e ceerno Ibn Oumar ceerno ballo almuɓe sanne amin yo jaɓe yo Allah hesɗitini weli mum e yurmede mum e ceerno Abdoul Aziz ceerno radiyallahu taala anhu jarama jomiraɗo subhanahu wa taala en jetti en jarni ardiɓe galle GDM galle Dadia Média en mbiɓe korka jaam Ramadan Karim e gardogol Alhaji Abou Ndiaye e dendagal tawaɓe e galle o kala ɗum noon Alaji Bayel Mbaye korkari hay ko mbiɗa ko mbayɓe walla ko jaljalluɓe nako babaɓe walla ko sosoɓe hol hen ala hande garmi tan ko salminde e bismade ɓe e jayde gore kippiti koye munen kono oɗon mbawi noddude min jaydeji eyyi e numéro aji amen téléphone Tidiane Baba Kalidou mbatta ko 78 255 06 15 78 255 06 15
16 Bayel Mbaye 77 509 45 16 77 509 45 16 Mayetto diniral WhatsApp jayde ko rekipiti ko yimunen ina joga jiddo jokkade hen kala so tawi jokkondira e dido numéro aji ma waw jokkade hen no foti tan yete ko diniral kewgal fayida sanne den jayde ma ɓurata yawde yettade kam e yaltude kala dogeno dole mon ponno jokkolon e ngal diniral jayde ko rekipiti ko yimunen e gardogol Ibrahima Diawo Dial en calmini bandiraɓe e sehnade rendaɓe ndeɗo yewtere en calminiɗa ha ba ɗo yewtere kumtare ceerno Ibnu Oumar Sow wasiya korɗo ceerno Mouhamadoul Basir mbo ceerno El Hadji Ousmane Thiam radiyallahu taala anhu ɓesnore Dakar FM Ahmadou Tidiane Sy welnere kaɓɓe diidi mon jayde ko rekipiti koye munen bomumogo jayl so e woddiɓe mum ɗum noon min mbimon ñalade tawti bandum kono kam pamon eyi hanki kam sali moɗo waɗi ko holɓen mi haalata ɗi hol sababu somi haali tan wiyete ko mboɗo bonani babaɓe te mboɗo hani bonandeɓe noon saabu kam diallo eyi holkoɓe mbadda so wona hanki nde wiya lewru yiyama tan sukaɓe goni e wullude lewru yiyama janggo ko korka tan babiraɗe ne huccinno funnayi ne juulo futuro taɓe taƴi juulu ngu eyi fodani ho salmina ala nden kay leleɗa ha ɓurta tan badial ma huccite sukaɓe eyi tan o wiɓe eyyo en dawrani o dawri walla o dawrani hanki de o wiɗo ko dawrani mi udditima lasto ma lab janggo so hawrite wiɗede jomiraɗo ɗum noon bandiraɓe eyi woda komin ciftini mon e ko ɓennuno e jaydeji men rawani kettoɗen joni noon mariame jokki hoynare samma ɗen mangoje eyi tan ha o loñi mangore mawde o loñi tan o fooji eyi tan mangore sami yale hunuko makko ha mbara felani zéro ñire woyinnam ɗon tan eyi zappo pompier sassine maymo l'hôpital Aissatouro jomni jokki habudu men eyi o wiccat belɗe Moussa Ndiaye ƴifti o yi luggutoɓe hôpital ɓe doppereɓe ɓe yakkuɗon o wiyaɓe jaaru aɓe ɓorni comci demeji tan Moussa Ndiaye wiɓe mbaten kam yejjidde mi suwa hebde debbo urulayni taw minen Moussa Ndiaye wi mbaten kam yejjidde mi suwa taw hebde debbo urulayni o jamma be ɗo garmi ɗo ɗi ko sikara to woni sa nani urulayni kayeɗandi wona e aduna ɗum noon bandiraɓe eyi ko ɗo min kadde mon min dokka mon aadi janggo neldi min jaydeji nam won gardi oɗon jokke yoɗi ga ha heewa tab ma wul ma wel ma saf ma jalno woto mo luuta janggo mbimami El Hadji Bayel Mbaye e Tidiane Babacar Diallo mbaynima dokka bandiraɓe aadi eyi janggo ɓeyde ñande kala saligine mbaɗɗe on jarama yafuye ɗaɓɓam jarama Tidiane Kalidou Diallo oɗon tigi uddi yewtere meɗen e oɗo ñalawma hande go o lewru korka en jetti fof en noon heɗiyankoɓe wowɓe heɗade kono kadi taweteɓe nder leydi ha e caggal leydi no mbiɗen ni eɗen jafno noon nde tawno uddumere wona lomto ba falla ko ɗum saabi kono ɗaha Moussa Ba so Allahu lamɗo jaaɓi e ɗumunnaji paarima o ara e jokkitanoyɗe en yewtere nde e nder lewru ndu eɗen ñaganomo cellal nde Allah addantamo cellal ha wawa artude e golle ɗe eɗen gandi ko e lawol ɓe gonno balɗe ñanden koɓe wannoɓe jillu kanko e ceerno Jalaluddin Ba e sete muɗum timmuɗo Allah artiriɓe noon kono kanko gila o arti ɓandu e nde manki tigui heptude hoore mayɗon hannit ni ɗum noon min duwanimama yo Allah addu cellal banda musidɓe tedduɓe e ñeñele karallagal ko adnan Thiam ɗo e micro ko musidɗo moɗon Alaji Basir Ban yo jaam wal kumtari ko yewtere moɗon bandiraɓe kumtari ko yewtere nde sattude men Jaka FM 94.9 toɓɓere jeenayyi yettinanta on kikiɗe kala